bandirabe fihlabi bandirabe ananbe nanobe ngodo erange e didol leedi Senegal kala ko onon tigi kaldete tine tinte kadi mantede nyalawmu mawdo nyalawmu pattam lamijo assemblée générale kawral ananbe assalamu alaykum bandirabe musibe teddube hettiyankobe kawral ananbe international ko ardi fof en jetti jomiraado subhanahu wa ta'ala en mani rasulullah muhammad bin abdullah bin abu talib badji aminata gotay ure senkobe en jetti mahamadou hafazatu unifani singiti mahamadou qali to madinatu munawwar en jetti tintinde bandiraabe be kawral ananbe leydi senegal en wada nyalama mawdo laptudo der leydi senegal to capital politique et economique to grand théâtre le 29 septembre 2019 à partir de 15h jusqu'à 20h en nyaaga bandiraabe pop yo garta kewal arbe be notade notini ke be garali be en noddi bandira men anabe wonbe mali anabe wonbe do elide senegal anabe wonbe mortani wonbe guine anabe wonbe gambe burkina niger nigeria pop e kubal tandiraabe baran sinima ngeli fadalla en hinni galgal abdul malik ibn marwan nyandi dimanche 29 septembre à partir de 15h ton to grand théâtre national mo dakar ko an woni min ko min woni an dum do de ko mentor galla kawral ananbe dum non jungu e der jungu ananbe fof ina pada nyande 29 septembre ton to grand théâtre national à partir de 15h.